sahabu sihila won beltana won biyama on calmina mo ho calmita don do belt don aussi inen biye so limu yari karaw yo yettu law jor nodo kore katto wonden do wonden koy ngari tv so galle biddo pul jiddo pulaw parnu pulaw haaji mum ala godum so na pulaw aussi non enen bayi wol dem holno balirtem ballal ne wona totte mo khalis wona totte mo haydar e ko namda e jawdi men no namda haalum o namdi tan ko mbadon ngeen participer e groupe baawon wadde hen demuji modon baawon wadde abonné dum woni ballal men e wonde bindo pullu bandiral hande non min ngaddal mo kel ko hisni hande non ala paaden so wona so jaajaal ene wonde sisibe bandiral baba habu reeduma no ha tiida baba dawo habu reeduma no ha tiida hono jale hande paaden ko e jaajaal e sisibe hono mbadunon be jogi ko juma mabbe sisi bi ko kanyum ardoro jaajaam bi ko kanyum gardoro be mbadi ne ko sey ko mabbe bi wad yo jaajaabe yo gardu juma o ala problème be jehi non tisbaare ni be jehi juulade to be jetti be juula be juuli darde mabbe te darde wotto darde mabbe wotto neede so be tukki do e poli ummaade e be cimmina kangar go naari non kangar kewdo doole kewdo boyen ko no adam defani naari ni jogi jaasi mudum jaasi welki juulki Uya salam alaikum hay gor jabaay aran tam juulo waali alaikum salam wonne ni jaabo calmino uya salam alaikum hay gor jabaay uya salam alaikum hay gor jabaay kanga do sihiyen non an ko kanga dala hagil sihiyen wi baal mi salmini mo non calmi salmiraade hande kalbida salam alaikum ko borow timam mo non kany ngam ummi eddi do ngani ko silmini on daari gauche on daari droite on daari akul ko kanga do no yaa hankan min non wona ni joy berne mako holko foti wi te so wi assalamu alaikum ka ngado ko wartam te kampo mi yidi wurde ha boy jon holno foti wadde do o jodi ha boy so mi jiw na jumo ko nano yaani daro na jumo ko nyaamu yaani daro o yer tanko ka ngado te ko bagge pe te dole ji ha ma sha Allah o wi ko bonjour rahmatullah taala wa barakatuh